albarka seyo inderi dami yotti ngami holla seyo hande albarka dami yotti hande baba be dada don sey hande keni no waddi barkante jo dada albarka da yammin bomi yotti seyo alla maudin bebe bi etedo asma'u danna to kura asma'u ande nyande seyo inderi bibbe mauɓe asma'u danna kanko on be indi sama Nusel Jam. Salamu alaikum baba asma'u salamu alaikum dada asma'u misilmini barka inderi modon onke bibi do barkante jo jabama asma'u nden bo hami waze sai ahosa hakkilo saro enma ahosa hakkilo dada mada ahosa hakkilo baba mada albarka inderi ndami yotti ceniɗo mawnin bebe pottuɗo bongel asma'u ande be indi asma'u ɓiɗɗo yusufa ande nyande seyo inderi bibbe mauɓe asma'u danna kanko on be indi sama Nusel Jam. sai mi jaɓɓa nden bo debbo goto to kora asma'u mi jaɓɓi maɗa asma'u to kora bebe asma'u debbo boɗɗo mi yimdima kayto to kora bebe mi jaɓɓima mi jaɓɓan giran mer fatuma jaɓama kayto debbo marɗo ɓernde gorko hajja fatumata mi manti maɗa mi hofni grand père sannuma mi jaɓɓi alhaji abdou sannuma dottiwa alhaji abdou digirwo mi hofnima dottiwa allah hokke sabbungo ande nyande seyo inderi bibbe mauɓe asma'u danna kanko on be indi sama Nusel Jam. mi jaɓɓi goggo en bebe nda ɓe jotti allah hokkuɓe nden bo hayru kolleyam le goggo nden bo dudu debbo hammadu gondo nden bo laddo kolleyam le goggo nden bo rugeya debbo idirisa nden bo halagdo kolleyam le goggo aminatuna dada bashiru gondo nden bo laddo kolleyam le jebba madam buba kolleyam le na'ima yahunde dam gaundere an fu mi jaɓɓima ayya bertuwa ndama holli seyo ande nyande seyo inderi bibbe mauɓe asma'u danna kanko on be indi sama Nusel Jam. jaɓɓama nden ne laddo madam ayuba sannuma mi hofni kolleyam le bappa en ɓe jotti bappa bebe nda ɓe kolli seyo kolleyam le ayuba ndamoɗo kafetariya diyamare sannuma amadou bappa bebe wari siddi an fu ndama nden mi jaɓɓima kolleyam sali nden bo bappa bebe saliyu an fu hande mi yimdima aminu ndama an fu a holli seyo bappa bebe be gonga mi jaɓɓima ande nyande seyo inderi bibbe mauɓe asma'u danna kanko on be indi sama Nusel Jam. mi jaɓɓi musa digir ndamo holli seyo mi laari mohammed lamin ndamo wari mohammed nur jagorɗo nden tedduɗo sare Sel Jam diyamare lesdi marwa promotel culturel ha nder marwa min gerdi kuuɗe maɗa jagorɗo mawɗo hande mi jaɓɓima bismaɗa hande nda o heɓi ɓiɗɗo an latti
président dem bo sel jam ceni do be zumangu modon baba papira bebe da ben jotti albarka inderi hande mi yotti ande nyalde seyo inderi ɓiɓɓe mawɓe Asma'u Dannan kanko on be indi sama Nuhu sel jam girang mere en sannu modon den bo jaɓɓama hajja aisatu nden bo mi jaɓɓima debbo tilimɗo hande mi yimdima hajja Zubeyda ndamo holli seyo da pendo en daɓe hande yetti Fawziya debbo boɗɗo mi yimdima kolleyam le nden bo hajja Mayramu ummul boɗɗo an fu mi yimdimaɗa ayya debbo boɗɗo mi mantimaɗa Surayya madam Abdullahi lale miɗo jaɓɓa Balkisu nden bo madam yaya debbo nden tilimɗo ande nyalde seyo inderi ɓiɓɓe mawɓe Asma'u Dannan kanko on be indi sama Nuhu sel jam ayya debbo boɗɗo mi mantimaɗa kolleyam le kawu en nden bo bebe Hammadu gorko cufuɗo mi yimdi yaya gorko tilimɗo mi jaɓɓima Laminu ndamo o holli seyo Mutar sannu maɗa Mutar wari Mubarak ndamo kolleyam Mubarak gorko tilimɗo kolleyam le Buba yaya an fu mi mantima Buba ayya nden bo mi jaɓɓima Usumanu nden bo mi yimdima Faisal nden bo mi jaɓɓima ande nyalde seyo inderi ɓiɓɓe mawɓe Asma'u Dannan kanko on be indi sama Nuhu sel jam Allah min ndamo o holli seyo kolleyam le nden bo babbawa Sule mi jaɓɓima adda en jaɓɓama nden bo jaɓɓama kolleyam le Fatumata dape wari Aisha bote Nafisa lare kolleyam